أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam en calmini ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mouhamadou Souleymane Ba ɗo e Kahayɗi eɗen goni e galle men moderne lewru mawlude ene yaare balɗe 25 eɗen ɗo noon jodde makko omo jokkan en jewte l'islam ɗe o hewno jokkande julɓe ha naftoro ɗum noon ceerno min calmini min juuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmitimama an tan goto ko calminɗa ko. Naam. Mi salmitanmama dendagal julɗo be ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Naam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kala ɗo woni. Naam. En o woni kala julɗo mbaɗa salmina ɗum. Naam. Calmittoɗo en mo salminta ko en fof kam mi salmini ɗum. Naam. En ñaara ganari dendagal aduna o fof no fotiri kala julɗo e kefere yo Allah waɗan ɗum jam. Naam. Julɗo e kefere fof yo Allah waɗan ɗum jam. Julɗo hen e kefere fof yo Allah waɗan ɗum jam sabu kamɓe koddi ƴiƴam hoore. Naam. Warata dande ƴiƴam hoore warata dande. Naam. Julɗo so memama kefere jadi janngo tan kefere memet. Naam. Juɗɗo la hawla wala quwwata noon e dendagal musibaji joni beyoji ɗi. Naam. Wonande enen ga Fuuta meɗen e leñol meɗen enen Haalpulaar e leyɗele meɗen gonɗe gaɗe. Naam. Kono nananoɗen duuɓi goto men fof ene wuura fodde duuɓi 20 walla duuɓi 50 meeɗani nande yimɓe nayi ñoyo mayi. Naam. Koye o dummina watti wadde. Naam. Yimɓe joyo jeego mayi e wuuro woto walla e nokku goto walla e riido goyti wona laana ene yowi wona oto ene aki ala ko joni mbato en andi on bone. Naam. Engrais kam ari ha yettima en wona kadi accident ji mbaɗi ala ko warama tan warama. Naam. Warama tan warama yo Allah dandu en oɗo warama yo Allah dandu en ɗi musibaji yo Allah dandu en ɗiɗo musibaji yo Allah dandu en ɗiɗo musibaji. Leyɗele nane ñamodira yimɓe nane ñamodira e koye muɗumen. Naam. Wona to batte diine l'islam wona to batte laamu wona to batte commerce aji wona batte nalankoɓe a yima kala hande kene dilla e aduna hen ane ñamodira e hoore muɗum. Naam. ala ɗo deeƴi ko Allah noon jogui kanko waɗi yo ittan en o ittira en hattan makko e yurmede makko wasa lordude dendagal mon wiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu. Lewru ndu ha hande koye lewru weltare. Naam. Jahano ɗon koye lewru mawlude en kaalino. Naam. En mbi jomiraɗo tabaraka wa taala ko horsini annabi sallallahu alaihi wasallam ko e ko waɗen ɗum moƴƴireji ɗi ko. Naam. Aduna o fof e windere nde fof meeɗani tinde weltare nde o weltiñande annabi sallallahu alaihi wasallam feeñi nde. Naam. Aduna o fof ne fotiri. Naam. So wona kay hefereɓe ɓe ɗum bonnani kono kanko e hattan makko e bawɗe makko e ko o rokki julɓe o feeñinani julɓe o meeɗani wadde kono ɗum ɗo. Naam. ala wona e gurdam annabi sallam wona ko adin wona ɗo. Naam. ñande feeñinde ala. Naam. ala kumpaɗo ala ko humpi. Iblis noon ɓeltaki. Naam. Iblis no di leñol mum fof wi ya woylakum fene bone waɗon ari. Naam. Tijjanoɗo o ari ko o wawi on. Naam. Dendagal noon neɗɗo fof mo ganduɗa ene salo mawluda ene salo weltade e oɗo jamma ko Iblis woni ba mum ko kamɓe jaadi. Naam. Kamɓe harmuɓe wiyoɓe mawluda en harmi ko koye bojji Iblis heeɓe ngo ndewi. Naam. ko ɗum ɓe goyata waylakum ummati ko Iblis wino ko kamɓe goni ummatu Iblis. Naam. Mbimi noon ko mo beltata ko e jamma jibinede annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. wiyani Samba wiyani Demba so mbiɗi wiide Samba ne wiyata Samba. Naam. so mbiɗi wiide Kaari wiyata Kaari so neɗɗo wiida annabi sallallahu alaihi wasallam min kulat haalde inde mum. Naam. wayla ko ya ummati Iblis mo ne wi noon de ummatu makko nelaɗo sallam de wiyata kay ya ummati walla ɓawmide ko julɓe tawnode. Naam. yiɗɓe mo amma mo wona julɗo walla ko nante nelaɗo sallam e arotako ɗum. Naam.
iblisa nde eri nde nooti ɗum ko kamɓe hande dariɓe e naage hoore gila hanke ha hande wiyoɓe mawluda ko haram mawluda ko bida ɓe ko ɓe nootimo kono sowona ɗum Allah teddinta jamma puɗɗoni mawninta jamma puɗɗoni haala jamma puɗɗoni hay Abu Lahabin e wonde candallo weltanima feñde annabi sallallahu alaihi wasallam an julɗo ɗon kawrita ɗum ɓera ko moƴƴani alhamdulillah rabbil alamin mawludaji ɗi fof ɗo ɗe potiri ala hen kam ɗo ɓe neldi ande ko juurnoɗen ko yahata yiyata artata haalata ɗum won tigto wona ala hen ɗum jiiɗen min de ala ɗum yimi taw mawluda mo ɓe neldi ene waɗa cangarte yeddanno mawludaji ɓe ɓe kewno aybinirde yimɓe so tawi mawluda waɗama hen cangarte waɗama hen ko anni walla ko weñi ɓe mbaɗa e portable he kamɓe tawi sabu ko mbaɗa hen ko wona lawol koɓe mbaɗa hen ko wona ko haadi koɓe mbaɗa hen ko wona ɗum haala wona ɗum wiya yo waɗe mawluda wona ɗum wiyano yo annabi sallallahu alih w sallam mawniri amma no so tawi ko keeferagal tan wonde keefeero kam ɓurata yeddude jamma jibril alayhi sallam ɓurata wiide mawluda ko bida mawluda kam so woni bida an noon ko gonta mawluda ko bida ala ɗum wota neɗɗo haal ɗum neɗɗo fotani haalde ngoɗo konngol cagal ko juuɗo ngañ ko ma noon e annabi sa sallam ɗum ko anen toon so Allah noon hodderenima musiba an kefragal ma feeñata so wona e mawlude Allah soko feeña sa salima jam mawlude a salima ko Allah mawnini a salima ko Allah mawnide ko julɓe mawnide an kadi an ko ɗon kefata Allah mawtaɗo aɗa juula ha tingel ma waɗa fiire ala wona fata yidde annabi sa sallam ala ko neɗɗo dañata e aduna ha daña ko ɓuuri yidde annabi sallam e martaba faade Allah onela daña martaba faade e Allah taw girgol ma e annabi sallam ala mbimi on pen wona gonga kande en ñagade enen ñande fof ko Allah ɓeyden en yidde faade e annabi sallallahu alaihi wasallam kono wona kay yo Allah yen jidde ala yidde kay eɗen jiɗi mbiyeten ko yo Allah ɓeyden jamma e ñalo sokki hiiɗi yidde faade e annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum tan juuɗo haade ñagade jamma e ñalawma ko ɗum a heɓata martaba e Allah heɓata geɗal e Allah ga a yiɗa annabi sallallahu alaihi wasallam wona gonga ɗum ala sono woni ngare kale yidde annabi sallam kay ɗum koy koye imanu ɗum kay so tawi wiyetake hoore l'islam walla hoore diine hedda caggal abada haalama ayaji haalama haaldam qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni so ɗen jiɗi Allah jiɗe kam ndeɓe am qul in kuntum tuhibbuna Allah o wiyano fahibbuni de ala fattabi'uni o wi ndewe kam neɗɗo noon reɓata ko yiɗa ɗiɗo gorɓe kanoji walla en yaaha tijaniya woni wirdu ko ni wardu ko ni wona ɓe gaybinɗo ko aybinde ɓe gaybindiri wirdu o ko andi e wasde rewde ndeke noon so tawi a yiiɗi annabi sallam a yiiɗa ko rewata ko a yiiɗa rewde ko waɗata ko an ka gañi makko sa wirdani a añi lawol cheikh tidiane a wirdani ko lawol ngo gañɗa haalaka jomum aɗa so tawi kay ala ko heddi e maɗa sowona an aɗa añi ko annabi sallam wiyete walla ko waɗante e moƴƴereji e ko mawninti e moƴƴereji aɗa añi ɗum ande hoto julmaɗe yaɗa gartira hakkillaji moɗon mawluda waɗat ko wona mawluda waɗat ko dagui waɗat ko wona ko dagui waɗat yo a lawriden tan e pewal mi tan foti min nde ñagannomi mbasitomi onon julɓe dendagal goto e moɗon siftori kala ɗo siftori annabi sallallahu alaihi wasallam yo ñaa caggal nde juuli annabi yo ñaago Allah kam yo ɓeydan ɗum yidde faade annabi sallam kala nde siftori hakkunde muɗum e annabi sallam kala ɗo juuɗi onon julɓe bandiraɓe kala ɗo gonɗon ayyema kala ko mbaɗɗon kadi sono ciftori annabi sallam ñaagoɗe ɗon Allah yo Allah ɓeydan gilli faade annabi sallam yo Allah ɓeydan gilli faade annabi sallam ɓeydan juuɗo fof gilli faade annabi sallam gilli muɗum yo Allah kono newirɗon ɗum e ko ndewɗon ko wi ko e ko yemiri ko e ko gaccirɗon ko haɗi ko eɗen jogga eɗen calmina dendagal bandiraɓe ɓeɗen fof eɗen mbaɗa julmo wuuri e bandiraɓe meɗen caggal kadi en ɗoɗen Madina Gounass naɓe e canko golci musidɗo meɗen miñiraɗo meɗen ceerno Bara ceerno Saydou Hammad cankiɗo he canki to Dakar wirnoya Madina Gounass yo Allah yurmoya fof yo Allah haarumo aljanna ko neɗɗo kadi jeeyaɗo Allah kawniɗo jeeyaɗo Allah moƴƴo tigi rigui ne hiiɗo kewɗo fayda jaɗo e neɗɗagal
bawɗum gondi koye huno ko ceerno alhaji mouhammad seydou radiallahu taala anhu nanmi huno ko makko e nam inde makko kanko oɗo ceerno bara seydou amay 68 woni jeeɗo Allah goto arno ɗon ene ɓaara kanko ceerno alhaji mouhammad seydou koye huno ko makko guittumi kadi heeɗi ceerno amata diane oɗo guurɗo ene heeɗi ene andi woɓɓe ne keeɗi ko o wi kanko ceerno alhaji mouhammad seydou caggal nde on ari ene ɓaara ɗo madina ɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi minen nerenaɓe kala ko moƴƴere Allah moƴƴani min ko foti moƴƴande bani adama en woni ko min keɓano ko annabagal kono ko heddi ko fof min keɓino min keɓano noon denɗo qur'an o wi noon garɗo ɗono o wi oɗo woni gadano momin ji ene reeni qur'an e nerenaɓe o wi kono adan jannguɗo ha heeɓi hisbaji ɗiɗi fof koye huno ko makko koye ɗemgal makko de jannguɗo ha heeɓi hisbaji ɗiɗi walla nayi fof mawɓe golla ɗum yaha oɗo noon Allah addi ɗum kañum kam reeni qur'an woni premier nerenaji ɓaɗɗe ɗen ɗo qur'an o wi mbaɗe jortina kay goɗɗo ɓi ceerno Saydou Hammat ceerno Baro ene jangga liggi saybata ceerno Oumar Kane liggi sayba tono janggatno on ko ceerno Abdou Qadir ɓaaren ɗum o wi mbaɗe jorti wonne kadi ma ɓaar o fawti hen o wi on noon so tawi ɓaari hankkadi so Allah jaɓi ma Allah nawno ko heddi ko fof hande so tawi nerenaɓe soɓe limama ko reeni qur'ana ko manka temedere goto walla ɓurta goto manka goto walla ɓurta goto ɓesgu nerenaɓe tan de alhamdulillah rabbil alamin eko ceerno alhaji mouhammad seydou ko haalno ko kanko oɗo kadi no Allah waɗirimo ni hokkimo jimmi hokkimo fayida ko fof o nawdi haqqilantagal ngal e needi ndi e moƴƴere nde Allah wurtimo kadi e moƴƴiɓe kala moƴƴo jiiɗomo o yiɗatmo kala gandu jiiɗomo o yiɗatmo kala laamɗo kadi jiiɗomo kadi yiɗatmo ɗum Allah waɗanimo ene jaahi hen tan e ko Allah waɗannomo nde o ari Côte d'Ivoire galle Amadou Hampati Ba goto mo nantono waɗimo ɗo jama muɗum ɗo sabu andude lesle makko e ɗo umno e yiide ngari makko e mbaadi makko e needi makko ceerno Baro hokkimo jama ɗon ɗo galle muɗum ɗo yo tafsir ɗon qur'an ono tafsir ɗon qur'ana ha Allah hoddiri o foyi wote muɗum sakkende wotodirte ko Amadou Hampati Ba ko kañum heedantuno ɗum e ñagude Allah kañum jogui ɗum hakkimo yidde mo haala ɗum wi o foy min de ko kalfinanɗami ko wonmo yimɗo de ko sukajo de kono mbaɗa ko wolimo e natodiri o foy dañi fartange o resi ɓiyum ɓiyam hata mbaɗa o resi ɗum o resi ɓiyum en wedde ko ɓe dañde ɓiɓɓe somi yejjitani ɗiɗo walla tato kadi gorko kam woni almuɗo caggal ɗum ko adi nde o yarta on ceerno Hassane Deme goto gandaɗo o almudo Cheikh Baye Niass radiallahu taala anhu ko ɓe goni almuɓe Baye Niass tigui rigui ceerno Hassane Deme goto no Cheikh Baye Niass so tawi a wonde makko yontere wotere a wonani almudo a anda ko jahata haysa wonde ceerno goɗɗo duuɓi sappo a dañata o tampitoɗoma hakkino Allah hokkirimo ko firto joɗo Cheikh Baye ko hay hunde kala ko jiinomi caggal ceerno Hassane Deme walla ko nannomi oustaz Ahmad Ba forum ala bela ɗum ettaɗo ko Allah hokki ɗum yo Allah yoɓ ceerno Abdoullahi Dia yo Allah yoɓ ceerno Abdoullahi Dia yo Allah yoɓ ceerno Abdoullahi Dia ndiɗo needi oɗo ceerno oustaz Ba ceerno Ahmad Ba ceerno Allah hokkani caggal makko ko jiiɗi yo Allah wallu ene yiddemo kanko ceerno Ahmad Ba o yidde ceerno Abdoullahi ko ɗum nde woni almude ɗum nde woni gandal oustaz Ahmad Ba meeɗani darade bakki meeɗani darade wasi meeɗani darade haali hoore muɗum meeɗani darade haali haala jangde muɗum meeɗani darade haali haala martaba muɗum kañum te walla haala aduna o fof no fotiri ɗemɗe o fof no fotiri ala hen fof mo anda oustaz Ahmad Ba oɗon gandi kala ko haali waɗi koye hoore namɗe Sarif Sy radio Yusuf ndu namɗemo gandal hakkude mabɓe e ndimago makko e gandal makko oɗo oustaz Ahmad Ba mbimi caggal ceerno Hassane Deme ene famɗi mbimi daɗɗo ceerno oustaz Ahmad Ba ɗo soɓe jogui o kolli so mbawi
Ustaz Ahmad Ba ala wana gonga sa yidi mo jiddamo e gandal makko sa añi mo gandamo gande misikane kadi so tawi aɗa añamo tawi ka malaɗo kay hay iblis en yiɗum hay iblis en yiɗum Ustaz Ahmad Ba seeram ɓe ngala ella ko almu don kon mbaɗi Allah hay ceerno goto ala ella hay ceerno goto ala ella woni ella tan woni bone muɗum tan ko almu don muɗum ala kanko ceerno Seydou ceerno Samma ceerno Baro ceerno Seydou o wonde ceerno Sande e gurdam makko caggal o fof kiro fayi Nigéria o ɓeydi yiɗe toon kadi ha Allah attirmo ga Madina ga gilli ceerno Alhaji Moussa Seydou yidno e makko ɗi ha hande ene ɓeydi halfinimo yoga e gueɗe o wuuri ha o maayi koye almudagal makko e kalifane makko yo Allah yurmo ya fof waɗa ɓesmo ko barke en donimo no kureji makko mawni ko baba galle e miñiraɓe muɗum fof no potiri ala mo goppuɗen wona debbo wona gorko jarnoɓe yaafo onon kadi bandiraɓe nelɗoɓe duwaɓe fof onon fof kadi yo Allah widana on baraji yo Allah yo moƴƴere eɗen jokkanoɗe e julmo wuuriji meɗen mawlidaji mbaɗaɗi fof yo Allah hen barke guirato ceerno Ndiaye Baro no waddi bo eɗen calminamo eɗen juuramo e Mouhamadou Kamil en calmini en juurima bandiraɓe eɗen nokket e commandant Diallo wi ko yo wi commandant yo wi ceerno kadi commandant Diallo ƴeetan commandant Diallo wi kadi yo wi eyyi min calminimo tan ala kullin kono min juurima ceerno Hamidou Bal kam no fotiri no feewi ceerno Ahmad Tidiane Dia dal haya min calmini min juurima ceerno Seydou Nour Ba Bare Gallo giɗo annabi sallallahu alaihi wasallam gonga e gonga mo farjata fuurata baɗɗo kadi ko hay goto waɗani e ɗemgal pular wona gonga ko Allah hokki ɗum Allah hokkiri ɗum noon ceerno Yaya Ba jinnaɗo meɗen en keɓi nelal makko en jii kadi nelaɗo makko en mbi amini kadi e ko duwi ko yo Allah jurno gurdam makko jurna kadi gurdam ɓesguji ɗi yo Allah rontin ɓesguji ɗi kanko ceerno Yaya Ba Richard yo Allah rontin ɓesguji ɗi e ko dañi ko wiyedo yo ɓurɗon e ɓani kono yo Allah rontin ɗum yo Allah hokkumo sago makko noon ɗe ɓesu makko yo Allah kadi julɓe kadi kañumen sago muɗumen e makko kanko ceerno Yaya so juurdemo balɗe e wallude julɓe e heddutomo e windere he dendagal noon ceerno keddiɗo fof en mbi ɗum yo julmo wuuri jokken noon e gueɗe paatude e diine an gadiɗo namdade mbiɗa aɗa namdi cigarette ɓen mbiyan harmi ɓen mbiya harmani aɗa namdi hen ko woni halta indema halta numéro ma ko ni namdirɗa no namdirɗa ni ko noon jabortomami guila jibinɗa faade hande ɗo yarteɗo hande faal pular heddi ka ko belaɗo waɗi walla muyiɗa wuppi kono ala mo anda kay ko harmi hande walla ko dagui e ko haɗetno ko mbiɗa aɗa namdi sangara beele en harmi ɓe lurodiri hen ɓe jabma jabol daɓɓol luural woni ko e cimmotoɗo o so tawi ko daguiɗo wona simmo kay luural woni koye cimmotoɗo o so tawi ko daguiɗo mi reftama hen sa nana hen jawnowo ko on namdete so tawi ko daguiɗo wona simmo kay sawa on noon pamirɗa hen ko almami jawnowo walla neɗɗo ala ko cimmotoɗo o e hoore mum ay kuddide nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haalanno debbo goto ansariyanke o nde o wi rewɓe cuuɗe ɓiɓɓe moɗon rewɓe cuuɗeɓe mbawi ɗon fof debbo goto ansariyanke noon ɓiyum ene jogori hurtoyade o ari annabi sallallahu alaihi wasallam o wini nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ande ko an wino yomin cuuɗ ɓiɓɓe amen min noon ɓiyamo o ala sugudi ko dongol hoore nde Allah leɗɗi ina rusi joni noon mbaɗa wawi jokkandemo kanko debbo o haalani ko o jokkata ko o wi tan ko beele omo wawi jokkude wadde kene lotto sugundu nelaɗo sallam jabaki mo holko jokkantamo kami jabaki wi tan ko Allah hoɗi jokkuɗo o e jokkanteɗo o e jokkanaɗo o an joom sirrito Allah hoɗi pewnuɗo o e pewnanaɗo o e moƴƴinɗo o ɗo woni goɗɗum ala jaggolen ma ko ni Allah hoɗi cimmiɗo o e pewnuɗo simme o e jewo simmo ni foti goɗɗum ala hay hunde wotere ala hen halpular ma mbiya oɗon mbaɗa onon teyi woto merde seeramɓe simme ene dagui walla waɗi ni waɗi oɗon gandi neɗɗo meeɗi nadde jama ene waɗi lati wiya yimɓe ɓufni kamɓe fewnuɓe cigarette ɓe mbaɗi hen
neɗɗo kay heewi ko wiyeede sigirata wari ɗum nam sima ƴakki heejere muɗum kono ɓeyde ɗum pakkitaji pewna ɗi eɓe mbaɗa heen ko poɗɗa jawnude nam ko ɓuri heen ko sima wari walla holko namdata ɗum ɗo nam mbimi qiila e gaala an namdi ɗo min mbiyani goɗɗo seeɗa ɓurano yo tawrete yo linjiri min komi halpulaar ɓe halpulaar 100%. nam mi haala noon France on nani kalantuma koye ɗemgal pulaar ngal ɗemgal arab ngal mbiyatama hadis wi ni walla ala mbiyatama noon mbimi qiila e gaala ko peynuɗo sene cimmotoɗo sene dagui mi alani peynuɗo de ko cimmotoɗo o mbimi beele on kay ko on namdete sene dagui way kono namdoto lawto jiyani sene ɓurana ni on kay ɗi jiyata kañum ko sene dagui nam so tawi la ilaha illa ne ɓurana walla sahura ne ɓurana walla julde anabi sallam sene ɓurana ko on kay foti ƴewede kam sene dagui nam walla ko jiɗɗon kono halpulaar komi halpulaar dokkirmi ni mara ɓo ko ha naftoro enen fof kono wona addude bolle puuɗiagal nam kala nodduɗo mi jaboto kala namdiɗo mi nototo e yeeso ngo namdiri fof namdotomi nam mi rokkira noon yeeso pour jalkidde walla fijirde a namdiɗo simmi o mbiɗa beele ene dagui walla ko nande hen mbimami qiila e gaala ko cimmotoɗo o ƴeewete sene dagui nam wona simmi o kay min halan haala simmide halan haala simmi ala fof meɗɗo yaade hôpital windana ordonnance ya simmoyo nam walla on jii heewi ko neɗɗo aɗa manque ƴiƴam walla aɗa manque lamɗam walla aɗa manque ndiyam kono aɗa manque cigarette inde mi yanmi nane ha ɗum woni jabulam e maɗa an nam mbatton hakkille kadi e dewle moɗon ne jahton tan jamma ñalawma seeri armini waɗini watti fof ala neɗɗo humantaki edda nam e ano mo namni keeso muɗo e top top aɗa heewi haalde radio Mauritanie aɗa namde aɗa jaabo mi nani e ɗemgal ma mi anda ɗo haala ka fuɗɗi namde kaɗa jaabo mbiɗa sangara watta neɗɗo keefeero a wonti keefeero an mbiɗo yarde sangara watta neɗɗo keefeero ɗo kiɗɗa dandam nde fof mi noddima e télé mi noddima e numéro a jaabaki koye jewte moɗon ɗe mbiyaton ɗum enda ko live mi anda ko ngappati ngololi o mbiɗa yarde sangara tan addanta neɗɗo wonde keefeero a fen ko an woni keefeero no foti sangara haala Qur'an karim goppe yasalunaka anil khamri wal maisiri nan ɗon ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara nan ɗon suratul maida ya goɗɗo nan toon ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara jippi koye Uqbata ibnul Walid kaynum Umar ibnul Khattab sa anda ko jarowo on ayi e ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi nabain fof koye kanko Uqbata o jippi nde wonela yo ya waɗoya yo haɓoye waari o faali o huli o rutti o wi wajiɓe mbaɗiɓe ni mbattiɓe ni calima hokkude en fof nela alah sallam fenni hen laawi hen ha jogori wadde hunde wonde Allah wimo ala in ja'akum fasiqun bi nabain fatabayyanu an tusibu ɗum ko Allah on jippi e makko goo gueɗel ɗimmel ngel ko jarowo o ronki tan ko woppiri jaram ko ara ko omo andi ko jambaru ko baɗo fof kono nde waɗa fota o mandi Allah wimo kadi ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ɗum ɓenni nde are zaman Umar ibnul Khattab nde o yari o wiya o yari serndi dewgal makko e bandum debbo an fasi kuuɗa ɗo mbiya yorde sagara bonta dewgal jangal harbata an ɗo kalɗa ɗo an ceerɗajo an mbiɗum sangara bonnata dewgal walla goɗɗum so jaro sangara ari ƴami bende debbo aɗa hokka sona fasi mawla gacci haalde ɗiɗi haalaji beele so neɗɗo yalti diine kam dewgal ma ene yiƴi hen walla yiƴotata hen neɗɗo jotto dinɗo holko waɗi ɗum wona ɗon jaaɗe lay fayta on kala ko wili on ɗon waɗa on mbeti ƴeew kalton ko beele kanko neɗɗo so tawi o yari ha o mandi li
o seeri debba ko yana Naam. mbele so tawi o yari sangara haw fi kumana hello o wala ɗum moyi so o yari sangara an mo mbiɗa o ƴettimo yima walla ba man mbata laayifaji mon ɗi kaala en ko kaala ko mbawɗon haaltude Naam. mi noddima noon laabi sappo minen lemani kadi laabi sappo surtout o masala so tawi onon kon julɓe onon wonɓe ladde ɓe gandi e koye so tawi to jaaɗon to on jaratano sangara oɗon gonde rewɓe moɗon ko julɓe kala ne mbattuɗon toon yarde sangara ko Allah haɗi ko dewle moɗon jiƴƴi hen Naam. numéro am 46 85 49 80 sa wi sellani addu Naam. hokkuma delilu goɗɗo Naam. ayyama kala e moɗon julɗo karminnoɗo ko Allah harmini woppu ha laaɓi rutti hen harmi Naam. ɗon gandi ɗum ko Allah harmini ko a woppino a harminino a ruttima hen Naam. walla goto e moɗon fof an kay mbiɗani ko debbo toon jarawo toon wata resu an julɗo Naam. dewgal ala hakkude moɗon debbo jarawo an debbo no so tawi e jibinama toon gorko jarawo dewgal ala hakkude moɗon Naam. ɗi tan foti so jiiɗi momoɗon so jiiɗi purɓoɗon so jiiɗi mbaɗɗon fof an ceerno mbiɗno ƴew hoore maɗa an fen onon bandiraɓe woɓɓe toon ɓe mbatti hakkillaji e diineji moɗon he mbaɗɗi hakkillaji e juuluji moɗon he Naam. gila e salligaji moɗon he elviya sallikta onon mbiyata awa ndem muɗum sallikta koko jilli Naam. sallikta darade caggal almamine kadi yo fatiha almami ene yon ɗum an keɗo caggal on pen Naam. kala mo janggani fatiha e nder julde muɗum kala ko nde wawi wonde julde makko sellani Naam. kala mo janggani fatiha e nder julde muɗum sellani julde ko nde wawi wonde fof illa noon masala mo dokkanmami ɗo o Naam. holi on a ari a tewi almami janggi fatiha ha gayni fayi koppi an addirima tan wi allahu akbar tan almami fayi leydi fayi koppi walla fayi leydi woppu fatiha ma o an Naam. abbo almami o an walla ɓittende waɗi a ronki ummade ha almami ummoyima darima janggi fatiha nde gummarɗa aɗa focco tan kadi almami kadi fatiha kadi koppi on fatiha kadi a woppat ɗum so wona ɗiɗo ɗiɗi kala biɗomo fatiha almami wini fati uppeni wadan sabu woni sallam wi kaɗa julde nde jangganaka fatiha sellani nden sellani sawa noon anne kadi a tawi almami yettima ene kala ɗo tawɗa noon e almami an gabbotoɗo kala ɗo tawɗa e almami habbir tan ndewa e mum ko jaguɗo koppi hawa darto ala hen ko joɗo haw ƴumto ala hen ko woni ko itta yiyade haw salmina ala hen wodanma tan ko habbirde sa habbiri noon a rendi e makko wakto julde nde ko heddi koko an yuɓanirto hoorema sa tawi mo waɗa tahi futuro wonno jonde makko tataɓere omo tahi yo e futuro o a yettimo tawi allahu akbar kanko wi assalamu aleykum waɗa fa leydi darto jangga fatiha ma an ɓamta julde ma mo fonno yarude omo jaggi e koppi woti hawƴirto kabira ala habbir so ƴirtimo poton takbirramo a naati kono allahu akbar tan a waɗan takbirram allahu akbar tan paye koppi takbirrama mbato addani takbirram ko farilla darna ɗum ko farilla ɗo mbiɗa allahu akbar ɗo aɗa abboɗo ɗum ko takbirram ihram maɗa jaggode ma e koppi nde kadi ɗum ko takbir goɗɗo a faami sa woppi sa mbi noon takbir ihram tan allahu akbar tan awa jaggoy koppi ala wona noon e ononne kadi bandiraɓe kadi mo fof ɓe juuɗe muɗumen ɓe mbawɗon wonde fof aha ko sunna woni no kono firtinoma so tawi felliti kay wi juuɗe maɗa ɗe an ka mo fof a ɓamtiɗe haɗe poti e noppi maɗa he ko saɗa tellinaɗe a tellinaɗe alay sago mbiya allahu akbar tellinaɗe haɗe juurto nde ɓamtade pawaɗe e becce maɗa he walla so e wudduma he walla so e less wudde he kono wona wi allahu akbar tan juuɗe ma gari ha becce taɗa a mofi ala sellani mbatten hakkillaji so na mberta mbimi yamira ko neɗɗo yo ɓamtu juuɗe muɗum ha heɓa noppi walla no ɓamtirɗaɗe fof a ɓamtiraɗe sa ɓamtiɗe kadi no ɓamtirɗaɗe fof kadi a wurtinaɗe ɗum ko alay saago
sabu yaadata koye habbira ɗon anni o yadata hen e julde allahu akbar so tellima noon ngabbitana juuɗe maɗa نعم kono wona kay allahu akbar tan a wi allahu akbar tan mbaɗani mofa juuɗe ma becce a yetti tan a fen